Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi en cette Banndiraaɓe, sehilaaɓe, sakiraaɓe, Afriknaaɓe, worɓe he rewɓe, en calminii mon. Njiɗmi ko haalde ɗo yet, yeewtidde mon toɓɓere heewnde faayiida. Toɓɓere nde ko nii lelorii: holno bakkaat naatiri he aduna? Caggal no Joomiraaɗo tagi leydi he asamaan e ko woni nder mum fof, o tagi yummen Hawa, o tagi baamen Aadam, e kulloñ ladde fof, e laadooji, e fof nder ngesa, ngesa wiyeteebo Eden ba. Caggal ɗum, e nder ngesa ba, en waɗno baajol leydi. Baajol leydi ngol ari fuunti walla ari hoomti yummen Hawa. O wii yummen Hawa, mbele Joomiraaɗo haɗi mon ñaamde e kiiɗo lekki moƴƴere he bonannde? Yummen Hawa jaabii mo, wii mo, eey. Joomiraaɗo wii, yo min ñaam he leɗɗe ngesa ba fof, haa heddi lekki moƴƴere e bonannde. Ngati so min ñaami e kiiɗon lekki, min maayat. Seyɗaani wii mbo, alaa, so on ñaami he lekki ki, on maayataa. Hakkillaaji mon ngudditoto, gite mon ngudditoto, e njiyon aduna o. Maa taw lekki ki ene yooɗno he gite yummen Hawa. O ƴetti lekki ki, o ñaami heen, o rokki kadi gondiiɗo makko o, Aadama, kañum ne ñaami heen. Eey, nde mi ñaami heen, gite maɓɓe ngudditi, iɓe njii, iɓe ɓoornanoo ko comci. Iɓe nganndi ɗoon e ɗoon, iɓe tooñi hankadi Joomiraaɗo. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, sahiraaɓe, ko nii bakkaat o naatiri he aduna. Kala ko njiiɗen he bonnande aduna hannde, ko mbiyeten ko hareeji, e bonnande cariiɗe he nder aduna hannde, sabaabu o, dalil o ko holɗum? Ko goofugol, ko waasugol ɗoftaade yummen Hawa e baamen Aadama he nder ngesa Eden ba. Ko ɗum addi bonanndeeji ɗi fof. En njii hankadi bakkaat naati e aduna o. Bakkaat o layi. Sukaaɓe hankadi ndoni bakkaat gummiiɗo yummen Hawa e baamen Aadama. Enen nganndi Joomiraaɗo, Joomiraaɗo ko moƴƴo. O woppitaa tagoodi makko ni tan he bonannde, he maayde, alaa. Il faut que o laaran ɓe maanaam feere, damal, maanaam danndoore. Parce que omo yiɗi tagoodi makko. Jooni noon, ɗum waɗi o neldu men Iisaa ibnu Maryam Almasiihu. On o wonaa annabi tan, o wonaa annabi ɓolo, kono o ɓuri ɗum. Seerndi mo kanko e annabaaɓe heddiiɓe ɓe, o kanko o jibinaa ko alaa bakkaat. Maanaam o alaa baabiraaɗo he oo ɗoo aduna. Ɗum waɗi innde makko ko holɗum? Ko Iisaa ibnu Maryam. Innde makko joofirke innde neene makko, sabu o alaa baaba he oo ɗoo aduna. Donc, firti ko ronaani bakkaat. Kanko ko laaɓɗo, ko ceniiɗo, addi mo he oo ɗoo aduna ko ngam ittude bakkaat aduna o. Banndiraaɓe, paamen, Joomiraaɗo waawaa hoddude bakkaat, waawaa hoddude ko senaaki, waawaa hoddude ko tuundi, tuundi to bannge ruuhuyankaagal. Joomiraaɗo waawata tan ko hodde, hoddude he neɗɗo taw ko laaɓɗo, taw ko cer, tuundi alaa e mum. Jooni, ngam wondude he Joomiraaɗo haa abada, il faut kadi ndewren he on ɗon neɗɗo garɗo. Neɗɗo on mbo alaa bakkaat. So a gooŋɗinii mbo, so a jaɓii he ɓernde ma, ko kanko woni danndoowo, ko kanko woni momtoowo bakkatuuji, ma wonde makko haa abadan. Banndiraaɓe, mbatten hakkille. Enen fof ken maayooɓe. Alaa fof keddotooɗo e oɗo aduna. Ngel ɗon damel paaɗngel, alaa fof mbo rewata heen. Joomiraaɗo, miijiɗen, toroɗen, naamnoɗen Joomiraaɗo, holto goonga o woni? Holto goonga o woni? Jiiɓuɗe ne heewi e aduna o hannde. Caɗeele ne keewi, ene keewi. So on njiɗi dañde deeƴre, jam, e cellal, e nguurndam haa abadan, ngaree to makko. Sabu kanko wii, ko miin woni laawol, ko miin woni goonga, ko miin woni nguurndam. Hay gooto waawaa yahde to Joomiraaɗo so rewaani e am. Banndiraaɓe, on njaaraama, haa sahaa goɗɗo. Au Christ ressuscité.